Yeeɓiyankooɓe Piindi TV, musidɗo biyeteeɗo Abdoul Oumou, woni Cheikh Oumar Ba, gorko mo Ɓoggee, won ko jannginnoomi. O wi, "So a yeewaama, holno mbaɗtaa?" Mbiimi, "Anndaa." O wi, "Mbiyata ko meeɗiino welde hanki e Fuuta. Ndeen e Fuuta ko njiiɗaa kala ɗi yiita, yimɓe na nganndondiri mo njiiɗaa kala ɗi yiita. Nden ko ɓuji e luji lollinnoo Fuuta, kesiri na tawta kinɗe, cuñaayɗi na salta, butaali koɓeteeɗi e mumeteeɗi ndewɗaa kala na pilta, dene buudi, ŋaale e jaheeje ngasataa." Ɗo ne siftinami joom ngesa e gaynaako hanki. Joom ngesa e gaynaako Abou Dow, gaynaako wiya mi abbaaki. O wiya mi wayata noon so a reenaaki, mi jotto e bacce ma so a jamminaaki. Gaynaako waɗa, joom ngesa ngonduɗaa ka hirtaaki, saabi mi baalam ɗi anndan mi welsindaaki. Rennduɓe ladde ɓe peccataa, kono ko haɓooɓe mbeldataa. Nan ayaa hoy ko daaɗi hiwooɓe, huudotooɓe colli haɓooɓe. Nan daaɗe ɓiɓɓe rewɓe jooɓiniiɗe e sahaaji luttuɗe e kaabaaji hartortooɓe. E nder ɗe kolaaɗe ko soortooɓe, sorbooɓe. Ndaw dente e kaccitaaji, ndaw muñal, ndaw pinal e hiwooɓe. Allah yo ko itti mi yeewen. Yimɓe Allah, min de mi yeewaama. Allah yo ko itti mi yeewaani. Oɗon nganndi baɗɗo mi yeewen? Ah, Ba. Salamu aleykum. No mbaɗɗaa? Ko baasi alaa. No mbaɗɗaa e Sañju? Alhamdulillah. Tawɗaa ko mboɗo yeewa. Mi naati, haa mi naati hakkunde joom ngesa e gaynaako hanki. Aliou Doulel Ba, ngaynaaka hanki, haa teŋti e ƴeewa walla koye baali, njiɗmi njeewtanaa banndiraaɓe Piindi TV hono wayanoo hanki. Caggal yettude Allah e juulde e Rasuulu, mo jam e kisal ngoni e mum daa'iman, no keewɗen wiyde ni, salminde leñol ngol e salminde ma Abou Diop, heen maayo mbiyata deeɓe ɗe bacca barma. Kono hawƴe seeɗa, buso seeɗa, dañi rimmbere wootere maayo ngo soori. Hanki ne weli. Kadi neɗɗo so woppi ko tawi ko tan yeewete. Bisimilla. Hanki Guybaadi ko faayidaagal manngal. Hay so no heddii hannde nattii no waano. Ndeysaan. Nenaagaaɓe so tooñondirii woodi poññuɗo walla woodi mo borti mum payaani no feewi, walla woodi koɗɗo e seeno, huunde ne wiyee soymo arata tan koye borti koɗɗo e seeno. Koɗɗo e ñaarwol keɓataa ɗum, koɗɗo e waalo keɓataa ɗum, ko koɗɗo e seeno tan coymatee. Ndeysaan. Taw manki haade tigi rigi. Jooni noon yiya gaynaako o jala ɗum. Wiya saɗa suusi aɗa mbaɗden sawru waso. Saɗa suusi aɗa mbaɗden sawru waso. Aɗa mbaɗden sawru waso. Ko woni sawru waso? Sawru waso. Mbaɗden nde ɗo hitaande, so oɗo sahaa mo wuuri arti en kawri heen, kawriten e nokku ƴeewen ɓurɗo fayde fayde. Ɓe ngaynano ɗum. Ndeysaan. Koɗa e nder ladde he. Ɓe ñalla heen, ɓe mbaala heen. Won soodanooɓe baali mumen gawri, ɓe ƴakkina ɗumen jawdi. Ndeysaan. Jawdi aɗa anndi so fayi no feewi waawa fiɗɗat. So jawdi fayi haa no feewi waawa fiɗɗat. Waawa fiɗɗat. Fiɗɗiima tan yana. Hono waɗata? Jawdi kala no jiɗɗa ne fayi. So sukaaɓe, so ɓe kawriti e nokku, ɗiɗi fof ɓe tummondira ƴaro. Tummondirgol ƴaro, gure ɗe e nokkuuji ɗi, ɗum wonnoo piitara fulɓe hanki. Ndeysaan. Ɗum wonnoo cosaan o, ɗum wonnoo faayiida o. Ɓe tummondira ƴaro, so ɓe tummondirii ƴaro, ɓe kawra e wuro. Tawa ko wuro fulɓe. Kamɓe ɗiɗo ɓe, gooto heen fof ne jogii yaadiiɓe, ne jogii duusooɓe, ne jogii sehilaaɓe mum. Ndeysaan. Gooto heen fof ne arda heddaaɓe 20, gooto fof ne jogii banndi. So ɓe njottiima wuro ngo, ɓe keewaani waalde, ɓe keewi waalde koye nder ladde. Ladde ɓe mbaalata? Ladde ɓe mbaalata. Ko saabi mbaalata e wuro? Ɓe mbaalata e wuro, mbele baali ɗi ne mbeeta ñaamde, mbaala ñaamde. So ngarii subaka, kadi ɓe keewi naatde wuro ngo ko ma beeyni kuure. Ma beeyni? Ma beeyni kuure. Ma beeyni kuure. Eeyi. Holko woni beeyni kuure? Beeyni kuure woni so ɓe mbaɗi kaalaaji maɓɓe nden, ko kaalaaji waɗte walla darabuuji walla majjuuji. So hii noon ne jogii udditooɓe ɗum kamɓe, agaaɓe ne jogii udditanooɓe ɓe ɗum. Eɓe jogii ñeeñɓe maɓɓe e nder oon sahaa. Ɓeen udditta, walla ɓe njogii sukaaɓe tokosɓe, ɓeen ngara toon naatde wuro. Wiyee kaari en taade kaari en njiyaama tan jooni kaari ara. Ndeysaan. Soytee heen tan ko ɗiɗo ɓe. Ɗiɗo ɓe tan ndikkodirnoo ɓe. Cokla. Kono noon gooto heen fof ne jogii yaadi. Oon sahaa hanki, so a ummiima ladde aɗa fayi wuro a fellat, a fellat, so baali pellaama tan pinna. Ko aga fof wiya aɗa jogii kaabus. Fetille tokosel ɗum wiya kaabus fella conndi ɓoldi. Kaabus fella conndi? Fella conndi ɓoldi. So fiyande dilli tan jawɗi laawata. Won heen jawɗi kadi gonnooɗi hanki, wan noon ngaynaaka no fayida hanki. Wan noon jawɗi ɗi ladde nde ne yeewa. So wuro ngo heewi dilli tan baali ɗi tinat, baali ɗi nattat ñaamde. Jawɗi pewɗi nattat ñaamde, kono tan koye melde ne njirloo ne paye tawi aga o. Ndeysaan. So ɓe njehii haa ɓe njottiima wuro ngo, walla haa ɓe ɓadiima wuro ngo, ɓe ngoni e ƴaraade, woodi naatɓe, woodi kadi ɓe cuwaa naatde. Kamɓe ɗiɗo wonɓe dow ɓe haa ɓe cohla. Kamɓe tan cohla. Kamɓe tan cohla. Kamɓe tan ndikkodiri. Kamɓe tan ndikkodiri. Eeyi, ɓeen noon ngara hankadi, baali ɗi hankadi nana ngara. Baali nana ngara. Baali coynaama hankadi nana ngara. Eɓe ne ngara. Gooto heen fof ne jogii jawdi, ne jogii jawdi, baali joori. Baali joori, woni baali ɗi muñinta ɓiɓɓe mum. Kala nde mbaalu jibini, a ittat burtiri ne nafoya. Mbaalu ngu mbele ne faya. Taw mbaalu ngu ko peewngu noon, ngu heewata tew no feewi. A haɗan ngu, so a yoornii ngu hikka, hitaande wonde ngu muñina. Ngu waasa heewde tew taade no feewi, mbela ngu waawa dogde. Mbela ngu waawa dogde. Eeyi, ko heewi tew fof waawa dogde. Jooni Allah waɗi ɓe naati wuro, ɓe ƴariima, ɓe ƴariima, ɓe ƴariima. So ɓe njiɗi seernde, ɓe mbaɗta ko guri piɗ. Guri? Guri piɗ. Guri piɗ wona ɗum? Woni seernde, aga o ɓadiima, yimɓe ne njogii guri seernde nguruuji, piya e leydi ɓuri fiyande mawnude. Ah, ɗum ɓuri fiyande mawnude, woni guri piɗ woni mawɗo, ɗon ko woni mawɗo. Eeyi, mbela baali ɗi njaha ngoppu. Baali peewɗi noon njahata ngoppa joomum. Ndeysaan. So baali ɗi laawi ɗo ko laawi ko. Ah, ɓe njiɗa ko neɗɗo o mbele ma baali mum njaa wiye, jale wiye baali mum baali mum manki feewde. Ah, ɗum woni guri piɗɗi, so a faaliima tan fiya doole. Walla so a faaliima hakkunde baali ɗi e aga o fiyande waɗe ɗon, conndi waɗe ɗon. Ndeysaan. Baali ɗi hatta ɗi nganndi ɗi njahata ko e joomum. Hay so ɗi laawi ɗi njogii hakkillaaji hatta rewde e joomum. So ɓe ndonkondirii haa ɗum ronki, ɓe mbaɗa leeɓol siraaji. So ɓe ndonkondirii kamɓe ƴeewa, ɓe mbaɗa leeɓol siraaji. Ɓe ndonkondirii, baali ɗi ronkaama annde hol ɓurɗo feewde. Hol ɓurɗo feewde baali? Eeyi. Ɓe mbaɗa leeɓol siraaji. Ɓe mbaɗa leeɓol siraaji. Hol leeɓol siraaji? Leeɓol siraaji ko unduɗe darnetee. Unduɗe darnaama, unduɗe pawee heen. So unduɗe pawaama heen, fawee mbajjuuji walla fawee darabuuji. Ɗum so a yettiima ndiwa, coraa e les beeni heen ndiwa to ndewɗaa ɗo, baali ɗi ndewa. So a diwii ɗi ndiwa, so a soɗi cora. So a soɗi cora. Ɗum woni baali ɗi. Ɗon seerndoyta ɗi. Ɗon seerndoyta ɗi. Eeyi. So ɗon ronki seerndude ɗi, eeyi, wooda garɗo ƴetta aga o. Baali ɗi ndewa mo ƴetti o. Aga o ƴette wakke. Aga o ƴette wakke. Ina doga baali ɗi ndewa mo joomum ene ndewi heen. So ɓe ndonki haa tigi rigi, aga o naata nder suudu. So ɓe ndonki haa ɓe ndonki ɗon, eeyi, fof hooki. Eeyi. Aga naata nder suudu. Aga naata nder suudu. Jawɗi naata nder suudu. Wooda jawɗi naata nder suudu walla perli ɗum suudu. Nder suudu. Aɗa yiya baali perlo suudu haa baali wona e yande ɗum jiile. No neɗɗo yilortee. Tawa neɗɗo wona e nder suudu, aga wona e nder suudu. Ɗum ɗo woni ɗum kadi hanki. So yi noon hankadi haa ɓe ƴeewi ɓurɗi fayda. Ɓe ƴeewirtee ɓurɗi fayda ko gorgooji borti. Aha. Borti kurhuri. Ɗum ƴeewirtee ɓurɗi fayda ko ɗum ƴeewirtee. Ƴeewee jawɗi mawɗi, paye jooyoori, paye baali muyniiɗi, ɓe ƴeewa baali ɓurɗi naattinɗi. Ɓurɗi naattinɗi, ɓurɗi heewde borti fof so payi ɗin ɓuri fayda. Sabu so a haɗi baali ma. So a haɗi baali ma? So a haɗi baali ma jibinde, ina manki. Jafɗo Aliou. Darnde yonde no wonanno ɗon, sangande kolli mbeli mbeeɓaani jamuuji ɗi boowe seretaaɓe lewre demminaare. Haa gurnam ndeen, sukaaɓe rewɓe njogotonoo ko taawe nebam, ina ngujana kala holi Ina ngujana banduɓe worɓe. Eeyi. Ina ngujana koreeji mumen. Ndeysaan. Ina nguja hoddiiɓe mumen, ina nguja sehilaaɓe banduɓe worɓe. Kono noon ɗon sahaa cehilaagal ne woodi, hidde ne heddii haa hannde. Kono noon ɗon sahaa cehilaagal ne woodi, hidde ne heddii. So ɓe naati wuro, tawa nebam jogotonoo, wise e jawɗi, wedde e jawɗi. Ndeysaan. So a ruttiima noon e baali he, naata e nder baali he. Aga noon heɓa yewtirta tan ko goto. Naata e nder baali. So naati heen, so en dammirte walla jagga. Walla jagga ƴetta e coddu ɗum. Jooni noon wiyetoo ko wayno tokkaar nani heen, ndi ko njoloori en, ndi ko tokkaar en. Eeyi. Holko senndi ɗum? Njoloori, aɗa anndi ɗoon ɗo haala ka tan, si tokkude nde. Eeyi. Won wiyɓe tokkude, tokkude ko rewde. Tokkude ko rewde. Eeyi, rewde woni tokkude. Eeyi. Tokke ɗum ɗo, ɗum ko rewde. Won kay jaw tokkondirooji e ndiyam. Won tokkondirooji e fof. Won tokkondirooji e ƴaro. Jawɗi peewɗi noon ene woodi tan. Ɗi ɗi nganndaa ɗi kam ko peewɗi tan. Ɗi kay ko peewɗi tan. Sabu so ko gooto, koreeji amin ne Jallo Dawda Mariya Sankima jooni, Yalla yurmo mo. Jallo Dawda Mariya. Eeyi. To jeyaa? O jeyaa ko Barka to Wuro Juuɗe. Barka to Wuro Juuɗe. Yurmo mo, yaafo mo. Allahumma amin. Omo jogii noon jawdi no wiyee ndewoori. Ndewoori. So aynoyaani, jawdi ndi ko neɗɗo goɗɗo waɗata wutte makko, so waɗaani wutte makko, jawdi ndi orata ñawlata koye makko. Ndeysaan. Hanki won ko haalanno, hanki won ko waɗanno, hannde noon ko latiiji njoga. Wan noon civilisation goɗɗo ari, neɗɗo ɓado ma puufa ɗum lati walla puufa jawdi. Puufa jawdi mum lati. Aliou Garɗo, ko wona ɗum fof so ƴeewno ndeen, aynaaɓe ne kirsatno, ɗi kirsa, njagge, ndokke, mbedde, juɗe, kono jooni ustiima. Ma taw ko baali mbatti nawde ɓe makka nganti, yeeriɓe no kadi e? Ah, haa jooni fulɓe on wawɓe hirsude. Taade mi fulɓe on sa kirsa, so kirsi ngayni, itta dammuɗo parlade mbiya ɗum ɗo ko dute walla boyeeji. Kirsa, kirsa, ɗo yimɓe kirsa no dute boyeeji. Boyeeji mbiya ko ɗum jeyi. Ɗum no heewi jooni. Hay so no woodi jooni, nde natti heewde. Natti heewde. Wan noon jontaaɗo gooto wi Abdoul Dali, bambaɗo gooto ne mbiya Sange Jeeri, o wi saɗa namdo neɗɗo ko ƴoƴƴo namdo so yinnaaka. Saɗa namdo neɗɗo ko ƴoƴƴo namdo so yinnaaka. Namdo so yinnaaka. Anndi sa anndi ko Allah jogori hokkude ma ko, ko ɗum tan hokkatma. A tampata ko jogori, mbayata ko neɗɗo jogori wayni, to ngonɗa ɗo fof, a weltoto, to ngonɗa fof yonde. Ndeysaan. Watti noon aɗa soyno to woɗɗi tan, daña ko tampinma. Ndeysaan. Nden no waɗatno ñaamgolluuji mawɗe, rewɓe yontaaɓe, sagataaɓe yontaaɓe, e ñeeñɓe yontaaɓe. Nden so tawi neɗɗo yehi haa hawi ko mbiɗa ko, ɓe njaadi, o hawi, yimɓe ndewi caggal makko, hirsi. O sallini. O sallini. Konngol ngol ko noon wiyetee. Wiyetee? O sallini. O sallini. Eeyi. So a sallini, holno yimɓe kewno askinirde mo hay so daande wootere? Yimɓe so ngartanii mo, njimana mo ko heewi, kaalana mo ko heewi. Ko idii fof sukaaɓe rewɓe jamma so ɓe ngarii mbaɗante ko puukri. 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 Ye, ɗum de mbaɗ ɗum yiide, ko to wiyetee ay Ɓullel. To wiyetee Lemka en, Baano Weendu Sadio en. Nokku naane naaɓe. Min e Samba Bi Baaba Siré ko woni nder Saybooɓe. To njiwi puukri. E jawle cahaaɗe. Puukri woni ɓooɗe ngadde taw ko gulɗe mbaɗe kosam. So waɗaama kosam, kosam ɗam waɗe suukar. Ndeysaan. So waɗaama suukar a ɓatti. Gooto heen fof nokka heen ɗum ñamto ko peɗeeli ɗiɗi. Peɗeeli ɗiɗi ɓe ñaami, sagata tan peɗeeli ɗiɗi ñaami, sagata peɗeeli ɗiɗi ñaami, tawi gooto ñamta peɗeeli tati, gooto ñamta peɗeeli. Ah, goɗɗam. Kono wiya ko weɗi taw ko natti. Tufam ɗam so waɗaama satirde ɓe ngayni ƴaraade nde. Tufam ɗam so waɗaama wiyetee tufam bare. Tufam ɗam waɗte ko nebam sellu. Ndeysaan. Amin ngonnoo yontaaɓe sukaaɓe nan ɗo ko fedde amin. So a tufino on sahaa ko wona tufam bare tan, so a addii ɓe cooɗoto heen. Mbiyata ɓe cikka ko lowƴam. Ɓe cikka ko lowƴam. Woni taw alaa sellu. Ndeysaan. So alaa nebam sellu noon, ne manki ɓerde no feewi. Ne manki ɓerde. Ne manki ɓerde. Ko cooɗon tan, junngo naane tan, joomum sooɗo. Joomum sooɗo. Ndeysaan. Ɗum waɗi nokkuuji keewɗi. Ndeysaan. En njetti yontaaɓe leñol ngol no feewi. Aliou, ko wiyetee jooni, holko woni sabu waso e ko Sabu waso woni ƴeewde ɓurondirde fayde, heewi addu ɗum noon ko tooñannge. Ah, ɗum kalɗo naane ko. Eyi, ɗum kalɗo sabu waso. D'accord. Holko woni bunde? Aɗa anndi bunde nde, no waɗi ɗo sifaaji keewɗi, mi anndaa ko bunde tan o. Bunde so yehi haa toon ustiima, hankadi kawle ngarii. Kawle mbeeti. Hankadi kawle mbeeti, how how waɗi. Ndeysaan. Tirde ari. Leɗɗe ɗe hankadi piindi. Hankadi piindi samiima, jaaɓuɗe ɗe mbilti, combe ɗe mbilti. Leɗɗe ɗe fof mbilti, nguɓiima e leydi, tirde ari, baari kaatondiri ngarii, polli ngarii. On sahaa ladde ne weli, yeweede on sahaa ne weli. Ndeysaan. Aɗa wonde damɗi baali taw ko payɗi, taw ko mawɗi, aɗa wonde jawɗi taw ko peewɗi. On sahaa ngaraa e weendu taw ɓakkere nde ɓooyi toɓeede, nde ɓooyde e ndiyam taw ko weendu gawri, ɓakkere nde ɓawli. Baali ɗi keewi leeɓi, leeɓi ɗi ina njuuti. Ndeysaan. Mbuna heen. So a bunii heen, so waɗi balɗe ɗiɗi walla balɗe tati, Allah moƴƴo o toɓ, so toɓii ɓakkere nde iwa. Ɗum woni bunde. Bunde ko waɗde baali ɓakkere. So a waɗde baali ɓakkere, leeɓi ɗi usto. Beeli baɗɗi gawɗi ina wonatnoo ko wiyetee Gillol Saare Adama en, ko wiyetee Bonji en, ko wiyetee Jeyi Baaba en, ko wiyetee Gurel Nayeeɓe en. On sahaa ko wiyetee Ñaawol Saaraaji en. On sahaa hay so minen min ngaynaani toon mawɓe amen, waaɓe no Elbu Sambarake en toon. Waaɓe no Jule Njaay Joom Ñaabi en. Waaɓe no Biraama Funti en. Won heen wuurɓe hannde, won heen ɓe nguuraani. Kono noon won ko kawri mbaɗi geɗe tiiɗɗe aduna he. Kadi ko yontaaɓe kadi ngayni baali. Haa hannde kadi sukaaɓe tinniiɓe e baali, dariiɓe heen darnde tiiɗnde, ƴarotooɓe hokkooɓe baali geɗal mumen nana e aduna he. Nana e aduna he. Nana e aduna he. E sahaa nde njantuɗon nde, sahaa nde ngonɗon tan sagataaɓe yontaaɓe, oɗon mbiya so ndiwi on njaggat asmaan pukkunde leydi, paaka waawaa, fetel waawaa, jaasi waawaa, hol ƴarogo meeɗa taweede wongo fayida nga waawaa yejjitde? O, mi hawri ƴaro ina wiya Diiro Diiro Wuro Nayi. Diiro Diiro. Diiro Diiro Wuro Nayi. Wuro Nayi. Ba Abdou Mariam. Ndeysaan. Suka, su gooto noon ɗon wiya Amady. Ndeysaan. Peewɗo baali joɗɗo ƴarogal. So o sa, so ummiima ladde, so rumtiima o fayi wuro, yejjitta ko baali ɗum waɗi baali ɗi golle. O yejjitta. Wonde miñi kono wiya Moussa. Ndeysaan. On ñande ɓe iwti ɗon, ɓe mbari kamɓe tan, ɓe mbari 16 dammuɗo jiidaɓe ɓe ngardi. Yimɓe tan 16 dammuɗo. 16 dammuɗo galle o, kamɓe. Ndeysaan. Gaɗa fof rokkaama geɗal mum. Geɗe ɗe jooɗi ne mbaɗi fayida. O ngonda suka gooto, girlaajo, mi motti innde nde. Baali makko ne njogori naftondirde e baali. Girlaajo ko yama, o motti innde mum, wala? Wallahi. O baali ɗi njogori naftondirde e baali goɗɗi tan o dari. Nde o dari o jawdi waɗi paaf. Nde jawdi waɗi paaf, njiifi ɗo jooni e damal, damal huɓeere. Allah e jawdi ndi no daro, ni yidde dara ta dari, jawdi ndi doganno ko ɗon jawdi dari. Allahu akbar. Sa darii tan baali ma. Baali kadi on sahaa ne ƴeewi ɓurɗi feewde. So telliima ne njara, taw mbayri yande gila tisubaar hanki. Telliima, telliima e tufnde tan, a tawi ɗon baali goɗɗi puɗɗiima yar tan, konnga feggere ma e saw. Feggere saw. Eyi, walla kawtoɗaa baali. Sa hawtiima kadi, kañum fay gooto heɓtaako. Kañum fof ɗum ko baali ndiyam ɗum tawtoyma ɗum. Ndeysaan. Ɗum noon ko hunde tiiɗi. Ɗum ko hunde tiiɗi. Walla yimɓe ne ƴaroo tan, mbirtoɗo jooni aɗa ƴaroo ɗo tan, aɗa doga rewa ɗo. On ɗo kuppa baali ma. So kuppi baali ma, baali ɗi hatta jaada heen feccere yaada e joomum. Ɗi baali pada haa joomum o ɓenna, ngabbitoo e joomum en. Ɗiɗo taƴo njahta ɗi gaba. Taw kuiwaani mbeemaani. Eyi, taw baali ɗi mbeema. Ɗum fof ko baali pewɗi mbaɗata. Ndeysaan. Ɗum ko ngaynaaka waɗata. Ngaynaaka waɗata noon. Ba Aliou Dulel, ngaynaaka ko rewɓe e worɓe wonatno sahaa subaka yimɓe ndondo, njalta e ladde, e rewɓe e worɓe yahannooɓe koonungal gese e yahannooɓe ngaynaaka. Mbele rewɓe agaaɓe ne ngonno tawa ina mbaɗatnoo guure baali? Rewɓe on sahaa ne ngaynatnoo ko sukaaɓe rewɓe. Sukaaɓe ne ngaynatnoo. Kono mbatta guure, kono kañum mbatta guure baali? Sukaaɓe rewɓe ƴarata. Meeɗa ƴaraade? Alaa. Cuuɗi mon walla ko meeɗa yaade? Min mi meeɗa yiide, mi meeɗa. Eyyi, cuuɗi mon. Eyyi, minen kam cuuɗi amen. Eyyi, ne waawi wonde taw. Jooni noon, e mbaɗallaagal, so alaa cuuɗi mon, waawi wonde cuuɗi, alaa cuuɗi amen, waawi wonde cuuɗi woɗɓe. Nden noon haalooɓe Pulaar mbi, kaari waawi yimɓe fof ko tiiɗɗo, ko keeci ullude memata leydi, yo haɗ diiwaan mumen. So yilliima bannge goto tan meeɗat furgeede. Ko noon jawdi wayi, ko noon ganndal wayi. Aliou Dulel Ba, ɗo e Pindi TV hannde, hol konngol mbaynoɗaa banndiraaɓe? Kono ma en ngartu e haalde pulaagu, e ngaynaaka, e sifaaji ngaynaaka, gila gaynaako no famɗi, haa nde gaynaako wonata gaynaako sagata mawɗo. Hol konngol cakkitoɗaa faade e banndiraaɓe? Caggal yettude Allah e juulde Rasuulu mo jam e kisal ngoni mum daa'iman o. Agaaɓe baane ɓe no mbiɗen ni, ñalawmaaje beeri kojoro walla jammaaje diiro diiro, walla surgaaji e balle. An hay woto a yimanaani, hay woto a askinaani ɗo, a haalan ɗo Gure Baali ne yaano hay so ko daande wootere. Gure Baali en puɗɗen naati heen. On ko puɗɗen heen naati. Ñalawmaaji e jammaaji, joom caaji e joom jamale e joom nuuru. Albarka joom ndaaka, albarka mo keewɗen wiide ni so yero jeewo. Joom ndargiri man Samba e heewa ñalaaɗe. Jammaaji e ɓiccel ñalawmaaji ar Samba koota. Takkusaani ɓurel seeɗa ñalawmaaji e lobbudu waawde. Ndeysaan. Eyyi. Jammaaji e ballel sownaaɗo. Ndeysaan. Allah saraaji e barkatu wuro diine. Subakaaji e jeyi baaba. Ndeysaan. Ñalawmaaji e danayal wuro Jaawo. Subakaaji e wuro Baylo. Ɗi ñalawmaaji ne mbaɗi faayiida, gooto heen fof golli, a jaaraama. En njetti banndiraaɓe hettiyankooɓe timmuɓe, gooto fof innde mum e yettoode mum. Gorko pullo e debbo pullo. Gooto fof to woni en mbi ɗum. En mbaɗi laangal noon e Pindi TV, mbele ina waɗi ɗo aynaaɓe rewɓe mbaɗata Gure Baali, na poɓɓo jolna no worɓe ni. En ngarta ɗo so Allah jaɓi. So Allah jaɓi. A jaaraama. En kawri heen. A jaaraama. Allahumma amin Diop. Ba. Ya wona jam daa'iman. A jaaraama. En njetti banndiraaɓe juulɓe fof. A jaaraama Ba.